وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama ka radio Fotten Gollen Gine. Haray ko tooli mooɗon e oɗo radio, ko tooli mooɗon e wallitagol oɗo radio, ko tooli mooɗon e addugol publicité ji mon ɗin e oɗo radio, ko tooli mooɗon e addugol kala haaju mo tawɗon oɗo radio waaway on nafude, ko yo on addu ka radio ɗo. Radio on no kelɗi, wonɓe gaa ɓen no kelɗi, wonɓe gaa ɓen no moƴƴi. On, yo o newnan en ko moƴƴani en kon. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, on fow mooɗon, on weltanaama, on du'anaama, on jarnaama. Men torike on, on fow mooɗon, weltanagol Hajja Ramatullahi Taka Jallo, ɓee ɗoo neeniraaɓe meɗen. Haray ko teddungal e mooɗon, ɓee ɗoo ko Lansanaya woni. Hiɓe yiɗi radio Fotten Gollen on, hiɓe jento radio on. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, alhamdulillahi rabbil alamin, e weltanike Allahu subhanahu wa ta'ala on. Hajjunkooɓe men ɓen ɓe hewtiti e jam. En torike Allahu subhanahu wa ta'ala on. Yo Allah on wawnu ɓe jogitaade. Yo Allahu on wawnu ɓe woɗɗitaade e bakkatu. Yo Allahu on wawnu ɓe waɗugol moƴƴereeji. Yo Allahu on wawnu ɓe wallitagol haanaaɓe walliteede ɓen. Yo Allahu on wawnu ɓe moƴƴereeji ɗin ɗi fow majji. En torike Allahu subhanahu wa ta'ala on. Kamɓe hajjoyɓe ɓen, yo Allahu on ɓeydan ɓe moƴƴereeji ɗin. Ɓe hajjoyaali ɓen kadi, yo Allahu on newnan ɓe no ɓe hajjiroya. Haray hajjoyɓe ɓen, yo Allahu on moƴƴinan ɓe. Ɓe hajjoyaali ɓen kadi, yo Allahu on moƴƴinan ɓe. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama fota fota. Haray ko welo welo moolanaango woni ko wondi en ɗo kadi hannde. Haray non hiɗen anndi nde ɗo hitaande me'en hesere nde naati, inchallahu en aro e yewtugol fii mayre. Hiɗen fuɗɗinoo yewtere goo, wanaa ɗum ɗon wonɗen e yewtude hannde, ko kon ko fuɗɗinoɗen ɗon. Ɓaawo non no en dawtan naatande nde ɗo yewtere, hiɗen weltanoo ɓee ɗo karamokooɓe meɗen, Oustaz Mahfouz Ba. Hiɗen salmina ɓe, hiɗen weltanii ɓe, kamɓe kadi hiɓe weltanii on. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, waawen anndude toujours oo ɗoo aduna mo wonɗen e muuɗum ɗo jama. Haray non, ngal ɗoo si manki, moƴƴere nden manki, si ngal ɗoo manki, haray bone weeri, si nunɗal manki, haray bone on tigi tigi on o wernaama. Haray non musidɓe julɓe tedduɓe, hiɗen torondira, jeejindira ɓattagol radio Fotten Gollen on fii jentagol oo ɗoo émission e ɗemngal musiɗɗo mon on, Mouhamadou Julde Diallo, jibinande Bañal Labe, anndiraaɗo on Bañal Technologie Service. Haray ɗii ɗoo numéro ji en jonnoyay ɗi ka lannoode. Haray ko teddungal e mooɗon, émission men on ko woni e yahude kadi ko minitaaji 30, maa ko ɓatti ɗon, si leer o yonoyi, noddoyon, jonne ɗon antenne radio Fotten Gollen Gine on. Meɗe wiya on ko saɗi mooɗon, ko tooli mooɗon. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, hiɗen naatande oo ɗoo mawdu'u meɗen. Hiɗon geli, hiɗen fuɗɗinoo mo yontere hannde. Haray oo ɗoo mawdu'u me'en ko mawdu'u hittuɗo, ko mawdu'u kelɗuɗo, ko mawdu'u mo tawi ɓayru tun himo hitti, himo moƴƴi. Accee wallindiren no oo ɗoo mawdu'u, no oo ɗoo yewtere hewtira musiɓɓe men ɓen ka ɓe woni woo ka ɓe woni. Haray en fow meɗen en wallindiray fii ndaarugol ko honno ndee ɗoo yewtere mariri nafoore. Ɗum le ko honɗum e yewtere? Ko fii ko ko wiyetee nunɗal. Ɗon geli en fuɗɗino yontere hannde en lannaano. Hiɗen toppitaade ɗon hannde kadi. Ngal ɗon nunɗal en yewtiino, en alaa e yiltitaade e ko yewtuɗen kon. Kono en yewtiino wondema nunɗal ngal ko immorde e yamiroore Allahu subhanahu wa ta'ala. Haray wonaa e yejjitu Allahu subhanahu wa ta'ala o wi'i en ka Alqur'an, "Wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin." Nunɗe, Allahu subhanahu wa ta'ala on no yiɗi nunɗuɓe ɓen. Ɗum ɗo kaka Suratul Hujurati woni aya 9. Musiɓe julɓe tedduɓe, ha joni hiɗen toppitade e fi ngal ɗon nunɗal. Fi yo en andu, si ngal ɗo woni hakkunde me'en haray marsi. Si ngal ɗo boni hakkunde me'en, haray kala bonnuɓe ɗum ɗo ɓen ɓe borrama. Haray kadi ɓe waway kadi lorrude ɓe bonnali ɗum ɗo ɓen goy. Ɗum kadi wattana yila ɗon, wawen andude dey, wata en sikku dey, bonnuɓe ɗum ɗo ɓen, haray lorra kanko e maɓɓe tun hattata. O way. Kala neɗɗo wakkiliɗo ha woni, tawi ko o bonɗo, golle makko ko wallitagol no bonki tabitira, e no bonki ñiiɓira, e no bonki wonira, e nokkeli ɗin, haray yo o fellitu, oɗo on o moƴƴaani. Haray ko yen andu, ka ɗo diina men l'islam, ka no ɗaɓɓiri en yo ɗi jikkuji men en moƴƴu. Kala neɗɗo mo yi'uɗen, si tawi tun woni haaju makko ala, e no jikku makko o moƴƴira, haray yo o wi'u haaju makko ala no o naatiro e aljanna. Haray no gasa, haaju makko ko woni e mu'um, kono o yaara sirete. Mi addanoya on joni o détail mo mi woni on e yewtude ɗo, musidɓe julɓe tedduɓe. Haray so yi'i hiɗon yewtude fi ngal ɗo nunɗal, ko fiyo ɗum ɗo wonu hakkundeji me'en, wakkiloɗe wonen yimɓe nunɗuɓe, wakkiloɗe wonen yimɓe kelɗuɓe, wakkiloɗen wonen yimɓe ɓe tawi tigi tigi on e nder ngurdam maɓɓe ɗan, ɓe toñata, ɓe jamfatako, ɓe wujjata, ɓe jattata, ɓe jamfata ko kala halfinɗo ɓe goɗɗum. Ko ni nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa'uno. Ene musidɓe julɓe tedduɓe, hande ko njelo anduɗon wi'eteɓe Muhammadul Amin no ɗuuɗi. Wi'eteɓe Muhammadul Amin no ɗuuɗi. Ko ɓe wi'eteɓe Muhammadul Amin, ko ɓen inde mum nde waylta hande wi'a Lamin. Jaja Mariama, hiɗon andi wi'eteɓe Lamin ɗuuɗuɓe ka. Kala mo anduɗon ko Lamin o wi'ete, ma ko Muhammadul Amin, haray ko nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o innitira. Ko hombo non jonnuno nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nde ɗo inde? Ko heferɓe ɓe ɓe wuuriduno ɓen. Ko ɓen hoolino nelaɗo ha wiɓe ko ɓe Muhammadul Amin, Muhammadu holniɗo. Si gaño ma o rekoni, si yiɗa holni, are marsi ka. Nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, hiɗon geli, hiɓe wuurno Makka, hiɓe joganino yimɓe kalifuji. Ɓe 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 jogani ko ɓe haɗi ɓe, ko ɓe raɗi ɓe, ko ɓe waɗani ɓe embargo, ko ɓe lorri ɓe. Musidɓe julɓe tedduɓe, si ko woɓɓe men hande, miɗo joganima jawdi, miɗo joganima hunde, a lorri lan, no woodi wiyayɓe min kadi mi jonnitatama ko mi joganima kon ka. Kono nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓayru ko ɓe nelaɗo, ko ɓe kadi wonɗen e ñentinde goy, ko ɓe wonɗen e iwtirde ɓawo mum goy, ko ɓe holli en no juulirte e juuluɗen, ko ɓe wi en yen nunɗu, nunɗuɗen. Si en ronki kadi nunɗuɗe, ko ɓe ɗo woni en iwtirali ɓawo. Nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓe wuuri ɗon, ɓe wuuridi e ɓeɗo ayɓe maɓɓe, ɓe wuuridi e ɓeɗo halfinɓe ɓe, ɓe wuuridi e maɓɓe, ɓeɗo sonji ɓe, tawi ko ma ɓe yalta e saare Makka nden, ɓe seeno Madina. Hiɗon geli ko yaltugol maɓɓe ɗon ngol, seeno Madina ko ɗum wiyete hijra, ko ɗum wiyete fergu. Ko nden hitande ɗo wi'a go'o. Ko nden hitande wi'a go'o fuɗɗa non limede. Hande hitande nden nde naati, hitande hesere nden, fewndo hiɗen e ndiwɗo lewru, lewru hesuru, musidɓe julɓe tedduɓe. Ko ko mi woni e wolande ɗo, koto Boubacar ka haalen gonga no seediti ɗum, koto Mouhammad Aliou no seediti ɗum, ɓeɗo fop no seediti ko mi woni e wolde kon, hiɓe faami fi muɗum. On faami. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, Nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɓayrana qissa maɓɓe wonɗen e addude, en adday tun ko honno ɓe jogorno hoolare. Ɓe acci Sayyidina Aliya, yo ɓen wonu ɓaawo maɓɓe, jonnita kalifuuji yimɓe ɓen, ko ɓe raɗiiɓe ɓe halfini ɓe kon ɓen hetta, ko ɓe lorruɓe ɓe halfini ɓe kon ɓen hetta, ko ɓe tampinɓe ɓe halfini ɓe kon ɓen hetta. Hannde, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko njelo halfinte luttida e ko ko halfina. Ɗum no ɗuuɗi. A yi'ay goɗɗo no halfine ɗo goɗɗum o du'o. Si goɗɗo halfinaama huunde o weltike haa o du'ike, kara han ɗum hettorta. Ɗum no hulɓini haa feƴƴiti. Jama on no suusi kalifu haa feƴƴiti. Hino suusi ñamaande, hino suusi lorrugol, hino suusi tampingol. Vraiment, hino hulɓini haa feƴƴiti, musiɓɓe julɓe tedduɓe. En torondiri, en jeejindiri. Accee ñentinen oɗo nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ko embere ko ñentinɗen ɓee ɗo woogoy gollitirɗen Alqur'an. Ko embere ko ñentinɗen ɓee ɗo woogoy naatoygol aljanna wonani en fasil. Ko embere ko ñentinɗen ɓee ɗo woogoy haray tigi tigi o moƴƴani en ka ngurndan aduna. Ko ɗum waɗi sonnaaɓe men ɓen no du'a wa'ude wa sonnaaɓe nelaaɗo ɓen. Geɗalɓe men ɓe wa'a wa geɗalɓe nelaaɗo ɓen. Ɓiɓɓe men ɓe wa'a wa ɓiɓɓe nelaaɗo ɓen. Haray tigi tigi on en torike Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allahu on newnan en ñentingol nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, hara ko ɗi fof. Haray ko ni nelaaɗo on wuurirno. So en ari ka sahaabaaɓe nelaaɗo, ka Sayyidina Abubakar en, ka Sayyidina Usmaan en, Khulafa'ur Rashidin, so en feƴƴii ɗon, en ari weltinanooɓe ɓen naatugol aljanna, en ndaari ngurndanji ɓe, ko ɗum waɗi musiɓɓe julɓe tedduɓe, mo kala e men yo eto no faamira ngurndanji ɓe ɗin. Ɗum noon no weli faamude goy, ka Banyan Technology Service ko tooli mooɗon kala faalaaɗo faamude qissa nelaaɗo e qissa sahaabaaɓe ɓen, haray yo o eɓɓan, o wallete no o hendora. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓee ɗoo moƴƴuɓe feƴƴuɓe, ɓee no nunɗunoo, ɓee no kelɗunoo, ɓee no gollitirnoo ɗee ɗoo aayeeje, ɓaynaa qissaaji maɓɓe wonɗen, arten ka me'en ɗoo Lagine. Mi addana on ɗoo misal. Rewngal e ɗee ɗoo balɗe, ɗum ɗoo naa ko neeɓi, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Mi yeetino on ɗoo, musiɓɓe meɗen hino soodi motooji, jonni woɓɓe, ɗaɓɓiri ɓe location motooji ɗin, ɓayru recette no harmi, ɗaɓɓiri ɓe location motooji ɗin, en yewtuno ɗum ɗoo. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɗum no yaltini résultat e ndee ɗoo yontere. Mi faala yon ɓatto ɗii ɗoo radiyooji, jentoɗon moƴƴa. Ɓeydoɗon, anndon hii, hannde ɗum ɗoo kañum kadi, leydi men ndin no fewndori ni, e bonuɓe jikku, e bonuɓe ɓe tawi tigi tigi on bonnugol ngol ɗum wanaa ko satti e maɓɓe kamɓe. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, oo ɗoo sooduɗo ɗii ɗoo motooji, jonni ɓee ɗoo yo ɓe dogin. Hiɓe ɓattii noogayo, ɓee ɗoo ɓe fof maɓɓe, a heɓaaki e maɓɓe hunnuɗo ko halda. Ɓe fof ko ɓe firtuɓe, ko ɓe haldida few. Ɓee ɗoo fof ɓe junniti oo ɗoo patronjo, ɓe jaɓaali fes. Oya on ɓay kañum jonnaama motooru ndun, o jogii ndu seeɗa. O ari o inni patron o motooru ndun ndu wujjaama. Patron o wi'i tigi tigi on, ella ala, ko laakara moto ɓuri welde, mi accidiima e mum. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, toujours e ɓee ɗoo kadi. Goɗɗo go'o jonnaa motooru ndun, o dogini ndi lewru, o wallinaali recette fes. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, o wallinaali recette, o numa kan, astagfirullah, o wallinaali honno tigi tigi on, honno location motooru ndun, haa lewru ndun lanni. Ɓayru lewru ndun lanni, o ɗaɓɓitaama, o yiitaama, o ƴantaama mbuɗɗin, o kanko motooru ndun déjà wujjanooma, jattanooma neeɓi. Ko goonga makko, ndu jattaama, ɓay jaka yo ko kanko wondu e jattude. Ɗon gelaade, jente moƴƴa ko mi woni e yewtude ɗon, kono ɗum ɗo naa ko woɗɗi. Kala faalaaɗo kadi preuve on, yo o noddoyam, mi yetto mo ko honto waɗi, ko honno waɗiri, ko honno feƴƴiri. Mi yetto mo kadi ko e hoore homɓe waɗi. Ko hatta woolen ka antenne ɗo, ko honno waɗiri e ko honto feƴƴi waɗi, ko fii ɓayru ɗo ko antenne. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, o wi'i kanko motooru ndun ndu jattanooma. Wanaa mbuuɗi ko o haldidaa ko, wanaa motooru ndun. Ɓayru o yiitaama, ɗum le kadi o ɗaɓɓita si o yiitaa. E wanaa mbuuɗi, wanaa moto, o wi'i hii, wo kanko o déplace no woɓɓe, ɓe yaadi e nokku, ɓe haldi ko ɓe yoɓata mo kon, ɓe yoɓi mo seeɗa ɗiya lutti, bandiiɓe ɓen yani e makko ɗon ataaki mo, ɓayru mi tandini on, buy no ñakkina ɗo bandi, hara kamɓe tigiri ko ɓe bandi ɓuri ko ɓe woni e ñakkinde bandi kon. Ndey ɓe woola fii bandi jaka ko kamɓe tigiri. Ɗon gelaade. Oo ɗo O warri ni, o wi'i kanko ɓe jatti motor ndun. Patron jo on lanndii mo ko honto ɓe barmin ma, o hay nokku. Ko honde tuɓa ɗum waɗi gila e samedi? Ko ñalaande honde wonɗen hannde ɗum ko lendi? Ko ko mo woni on e wolande ɗo ko e lendi waɗi goy na ko modi. O wi'i moto jattanooma. E ebba ɓe bandiɓe no boni ne. Ebba ɓe no waawi jattude ne. No wayi waka qissa on ka annabi Yohanna, ka annabi Yusuf. Bonooru ñaama neɗɗo tigi tigi on, hara ko non feƴƴiri. Ɓay ɗen anndi qissa on. Oya lanndi ko honto ɓe barmini on? Honto bandi barmini on? Ko honto bandi barmini bandi? O wi'i hay e nokku. Ko e yeeso honɓe ɗum waɗi? Wo tigi tigi on, yimɓe ɓe mooɓi no moƴƴa. Ɓe inni addu seede, o wi'i seede ala. Patron jo on kañum kadi ko honɗum waɗi ɓay leydi men ndin no mari sariya? Ko honɗum o waɗi? O noddi gendarme. Gendarme ari cikki, cikkodi e pick-up wal ngal. Ka ɓe naatunoo ka jooɗaa ɗon, oya wi'i motor ndun no naadoya e kuuru nokkel kaari, e quartier nokkel kaari. Wo motor ndun ko ɗon woni. Wo motor ndun tigi tigi on hindu ɗon. Ɓe wi'i immoɗen kisan yahi. Ɓe immi kisan, ɓe yahi motor ndun hetti. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ndaare jiiɓol du, ndaare anngal nunɗal, ndaare anngal peewal, ndaare anngal faamu. Ko honto problemji ɓee ɗoo bomɓe woni? Ko honto ɓe ɗayti, honto ɓe komiɗi? Ko nde ɓe suusi siiretee, ko nde ɓe huli siiretee, ɓe suusi jahannam. Bulawoyaagal ko haa ɗoo ari hatti. Hannde ko njelo wa'i nii. Ɓee ɗoo ɓe golliraali oo ɗoo aaya fes, "Wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin." Ɓe Allah yiɗi ɓen, ɓee ɗoo tawaaka e maɓɓe kamɓe. Ɓe Allah wi'i yo nunɗu ɓen, ɓee ɗoo kamɓe ɓe jaɓaali nunɗude few, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ko qissa gooto on adduɗen e waata addude qissaaji ɓeya ɗin fow, kono ɓee ɗoo ɓe noogayno. On patronjo soodunooɗo ɗin ɗon motooji, hannde ko wooturu o luttiri. Ndun ɗon kadi no ndaareede ko honno ndu waynondirtee. E motooru jonne ma wi'eɗaa ya'a gollir. Anndirton non ɗin motooji fof kadi ɓayru ɗi hettike, hay e wooturu waawaali yaltinde. Si on feccii mbuuɗi ko ndu soodaa kon, ɓay ɗon anndi motooru ko 7 millions 200 wona e soodeede, ma goɗɗi hara hewta, goɗɗi hara no ɓuri. Si on divisii mbuuɗi ɗin, tataɓal mum ngal heɓaaki. Ɓayru hiɗen felliti e misal, honno tataɓal 7 millions 500 ko 2 millions 500. Ka, ko ɗum woni tataɓal, fii on faamu. On anndi ɗiɗaɓal 7 millions ko 3 millions 500, ɓay ko pular wonɗen e yewtude, fii yo faamu. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɗii ɗoo motooji fow majji hettiiɗi, hay e wooturu yoɓaaka prix tataɓal mum. Ɓe lancii motooji ɗin, ɓe bonnii ɗi, ber hettiiɗi ɗin, ber ko hettaaki kon ñaamaama. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, si anngal nunɗal ko nii wa'iri e ndii leydi me'en, ko honto jooɗotoɗen felen ɗoo ɓe nunɗaa go'o? Wawɗo nii no haani felude mo nunɗaa, wawɗo nii no haani felude gujjo, wawɗo nii no waawi felude fenoowo. Oo ɗoo wi'irɗo ni, hinaa o hawtindirii fenaande wo janfa wo nguyka wo jattugol wo. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, ndaaree dey déclaration makko arano on, ko motooru ndu, ndu jattaama. Faamee pular ngal moƴƴa. Wanaa ɓe jattii ndu e junngo makko dey, ko ndu jattaama. Ça veut dire ko kanko woni jattii ndu jaka. Kono si gendarme araano, firo ɗum ɗon on faamatanooke. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko njelo wa'i nii hannde. Ɗum no hulɓinii. Ɗum ɗoo moƴƴiraani fes. Oo ɗoo anngal nunɗal, si ɗum tabitii hakkunde yimɓe, ko pellet ngurndan maɓɓe ɗan bonay few. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko nunɗal tun tabitata si moƴƴa. Hannde hiɗo reeni leyɗe wonaaɗe e doganeede ɗen, woɓɓe no maayude ka laawol fii hewtoygol e ɗen leyɗe, no tawaa e ko ɓuri wallitaade e ɗen leyɗe, nunɗal ko ɓe golliri kon hakkunde maɓɓe, hay si wanaa ka diina. Kono tun ɗon golle ɗen marsi. Haray ko ɗum waɗi Wattane yila e fii ngal ɗon nunɗal. Hannde non, darsu men on hannde kadi ka wonɗen e kontinde ɗo, ko fii yo en faamu ngal ɗo nunɗal, ene ko honno anndorta kaari no nunɗi, maa kaari nunɗaa, ko ɗum ɗon wonɗen e arande. En faami, haray wattane yila ɓattoɗon telefonji mon ɗin, musiɓɓe ɓen ka laawol kisal, ɓe fow maɓɓe hiɓe weltanaa, hiɓe du'anaa, hiɓe jarnaa, haray on fof mooɗon hiɗon weltanaa, hiɗon du'anaa, hiɗon jarnaa, haray tigi tigi on o weltanaama, haray on fof mooɗon, haray ko ko mi woni e yewtude ɗo, koto Sellu Taka Jallo, hiɓe seeditii ɗum ɗo kamɓe kadi, ko wano non kadi koto Mouhammad Jallo no seeditii ɗum, jaajam Fatmata Binta Ba no seeditii ɗum, jaajam Mariama Ba hino seeditii ɗum. Numéro on haray hannde ko numéro gooto, ko 664 87 49 58. 664 87 49 58. Haray ko ɗon noddoton, haray meɗen wi'a on ko saɗi mooɗon, ko tooli mooɗon, ka radio Fotten Gollen, haray meɗen wi'a on ko tooli mooɗon, hiɗon weltanaa, hiɗon du'anaa, hiɗon jarnaa, haray non men torike on, men jeejii on, kala ka annduɗon nunɗal marsaali, wallindiren haa marsa. Ko marsugol ɗum ɗo ngol marsinanta en. Ko anngal marsugol ɗum ɗo on lorrata en. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, on fof mooɗon on weltanaama, on du'anaama, on jarnaama, on tolnaama ka radio Fotten Gollen Gine. Haray jajan Mariama Ba hino kipani masinji ɗin. Haray tigi tigi on hiɓe jenti on, hiɓe ɓe wi'a on ko saɗi mooɗon, ko tooli mooɗon, ko radio Fotten Gollen Gine. Haray min salmini on, mi weltanike on, en torondiri, en jeejindiri, en fow meɗen wallindiren haa no nunɗal marsira, wallindiren haa no nunɗal ngal tabitira, wallindiren haa hara mo kala ka o woni ɗon, hara ko nunɗal marsata, hara ko moƴƴere marsata. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko honno anndorta kaari no nunɗi? Haray hiɗen naatande ɗum. Googo o taho, ko si mo nunɗi hakkunde makko e Allahu subhanahu wa ta'ala. Haray tigi tigi on, nunɗugol ngol hakkunde mum e Allahu subhanahu wa ta'ala on, ɗum ɗo no ɗaɓɓira neɗɗo julɗo on. Hara o fenataa, hara dewe ɗen, o wedditataako e majje, o waɗiray ɗe no haaniri, o wakkiloto kala ko o jokki e nder dewe makko ɗen, hara o pottinay ko wiyetee kon sirku, o pottinay ko wiyetee kon yeddugol Allahu subhanahu wa ta'ala. O ɓannay takko makko ɗoftagol Allah e jantagol innde Allah, hara kadi o yejjitataa Allah, hara kadi o jarnay Allah, hara kadi o duranantaa Allah. Neɗɗo si ko nii o wa'i, haray seeditanee mo oo ɗoo on hakkunde makko e Allah, haray himo nunɗi. Si ɗon feƴƴii aren ɗimmun ɗum, ko nunɗugol hakkunde yimɓe ɓen, ko yo neɗɗo on o wonu o wowlay goonga, o gollay goonga, o waɗataa affaire affaire, o seeditataako fenaande, o honno o gonflataa factureji ɗin, o tooñataa, ɓayru ɗen anndi woɓɓe kadi ka factureji maɓɓe, ko ɗon ɓe udditata laawol jahannama. Ɗum ɗo kan no hulɓini haa feƴƴiti, haray ɓen kadi yaka seede maɓɓe. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, wattane yila annden dey, oo ɗoo, kaa ɗoo diina men Lislaam, kaa no yamiri en dey en nunɗu. Haray tigi tigi on ko ɗum ɗoo wi'eten kala neɗɗo on ɗimmon ɗum, ko yo taw hara si o ñaaway hakkunde yimɓe ɓen, o ñaaway ray nunɗal. Kala kadi ko o jogani yimɓe ɓen kon, o jonnitay ɓe ko o joganii ɓe kon. Haray ko ɗum ɗoo woni ɗimmon ɗum. Tataɓun ɗum, oo ɗoo si tawii himo jombi sonnaajo gooto, o nunɗana sonnaajo makko on. Si o ɓeydii o waɗii ɗiɗo, o nunɗana ɓe moƴƴa. Hiɗon telen non ka nunɗugol ɗoo, hiɗon anndi woɓɓe goo no wi'a si on tigi nunɗataa hakkunde sonnaaɓe ɓen ɗiɗo yo jombu gooto. Ɗum ɗoo en ɓeyday firude ɗum ɗoo seeɗa. Haray tigi tigi on ko si on tigi waawataa fonnoyde hakkunde maɓɓe, ko ɗum woni ko faandaa e mum. Naa fii si o jogike gooto, naa yo ana kadi neɗɗo julɗo on no haani wonde hara ko o nunɗuɗo ka ɓeynguure makko, hara ko o nunɗuɗo ka bolondaa makko, hara ko o nunɗuɗo hakkunde makko e honno ndee ɗoo ɓeynguure. Ɓiɓɓe ɓen kadi o nunɗa hakkunde maɓɓe, wanaa unugol kuma, okkora kuma, wanaa ɗawgol kuma, dampa kuma, jonna kuma, melɗa kuma, mowla kuma, ɗum ɗoo waɗataake. Ɓeya ko mowleteeɓe, ɓeya ko honno ko dampeteeɓe. Haray wanaa non. Haray wanaa yo ndaaru dey, ɓeeɗaa ko baata, ɓeeɗaa ko boota. O boota ɓeya, o baatoo ɓeya, haray wanaa non gerdetee. Ka fayɓe kadi, wanaa yo ɓannitu ɓeya, o boota ɓeya. Haray wanaa non gerdetee, neɗɗo on si ko nii o wa'i, haray o nunɗaa. Ko ɗum ɗoo woni tataɓun ɗum. Nayaɓun ɗum, ko honno anndorta kaari ko nunɗuɗo, ko si himo nunɗi ka konnguɗi makko. Hara ko o wowlata kon, konngol ngol no kelɗi. O wowlataa fenaande. O wi'ataa yaaren ɗoo, fottiroyen honno fottiroyen to. E misal, so inni yaaren funnaange, en fottoyay ton, hara tigi tigi on, so a yaarii ka hirnaange, on fottay. Hannde wowlugol fenaande, hiɗen anndi Allahu subhanahu wa ta'ala on o noddi en ka Alqur'an, o wi'i en, "Ya ayyuhallazina amanu, lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun." Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɗum ɗo hino hulɓini haa feƴƴiti. Wattane yila ɗee ɗoo penaale fewndiiɗe e ndii ɗoo leydi men, en torike Allahu subhanahu wa ta'ala yo jama on accu ɗum. Fenaande moƴƴaa, fenaande wallataa, fenaande nafataa. On tigi ko yo wonu wowloowo goonga. Hara kadi o wona, hara o seeditataako fenaande. Ɗon anndi no woodi wawɓe seeditagol fenaande moƴƴa. Kamɓe ɗum ko haaju maɓɓe non. Haaju maɓɓe alaa e anngal wowlugol goonga. Kamɓe ko haaju maɓɓe ko woni e mum, ko wowlugol fenaande. Wowlugol goonga ɗum na haaju maɓɓe. Ko ɗum ɗo woni nayaɓun ɗum. Jowaɓun ɗum, on tigi nunɗa ka aqiida mum. Ko yo taw hara aqiida makko on no selli. No woodi non julɓe ɓe senndindiraa taw tawhiid e tajwiid. Ɓe anndaa ko wiyetee aqiida, ɓe anndaa ko wiyetee honno tawhiid, ɓe anndaa ko wiyetee tigi tigi on piɓle ɗen. Ko wiyetee aqiida, ko ko julɗo on fiɓi kon ka ɓernde makko. Diina makko, finnde makko nden, hoolagol makko Alla ngol, hooloo Nelaaɗo on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jogitoo iimaanu makko on, fiɓa ɗum, haray ɗum ɗoo ko yo o fiɓu. Ɗen anndi ko wiyetee kon fiɓugol e ko wiyetee ko rosugol. Jooni non ka finnde ko yaa fiɓu tigiri, hooloɗaa hiihi, ɗum ɗoo ko nii woniri, ko nii woniroyta, ko nii kadi wi'iraɗaa, ko nii kadi fewndori, ko nii kadi woniroyta, hara on tigi no hooli ɗum. Hara tigi tigi on o fiɓa ko moƴƴi, o jogitoo kadi goonga. Hala tigi tigi on, hara o honno, o waawaali wonde ko o neɗɗo yedduɗo, o waawaali wonde ko o neɗɗo puusoowo hoore makko e yeddugol, hara kadi o alaa e wallitaade jamaa on no yeddira. Karamokooɓe men maaki, wano Cheikh Abubakar Jaabir Jazairi, ko nii ɓe maakiri ka Minhajul Muslim, wondema ɗii ɗoo piiji jowi ko maande wondema kaari ko nunɗuɗo. Haray ɗii ɗoo piiji jowi hiɗen fillitaade ɗi. Haray googo on taw ko yo on tigi nunɗu hakkunde makko e Allah. Ɗimmon ɗum ko yo nunɗu hakkunde makko e yimɓe ɓen. Tataɓun ɗum ko yo nunɗu hakkunde makko e sonnaaɓe makko ɓen. Nayaɓun ɗum ko yo nunɗu ka konngol. Jowaɓun ɗum ko yo nunɗu ka aqiida makko. Ɗii ɗoo jowi, so on yi'ii ɗum ɗoo neɗɗo, haray anndee ko nunɗuɗo. Jooni non waɗen misal. Si tawii woni neɗɗo on haaju makko alaa e juulugol sinaa nde o faalaa, on anndii haray hakkunde makko e Allah bonii. Hakkunde makko e Allah ko ko Allah tawo o adii firtande ahadi. On anndii no gasa onon kadi o firtanay on. Sa tawii goɗɗo, leer waqtu yonii haaju makko alaa e juuloygol. Ka oto makko o gaarataa juulee. Ka suudu makko, haaju makko alaa yahugol juuloya. Jooɗoto ño'a yimɓe, aka akanno ndaara écranji, ndaara télé maa ndaara téléphone, haa waqtu feƴƴa. Oo ɗoo, si hiɗa faalaa wata halfin mo fes. Few, ɓay naa o keefeero. Mo juulataa non ko keefeero goy. Oo ɗoo naa yaa halfin mo fes. Oo ɗoo naa yaa jonnu mo few. Oo ɗoo anndu ko Allah halfini mo kon, ko ɗum o adii yeebude tawo. Ɓay non o yeebii ɗum ɗon, o aamataa yeebude ko maa kon. Ka haray wattane yila, haray annden tigi tigi on, neɗɗo julɗo on ko yo eto, hara o waawataa yeebude ko o haldidaa. Haray ka hakkunde makko e Allah ɗoo, ndaaree mo tun e ko honno o waɗirta dewe ɗen. Enen ko Allah wi'i yo o ñentin Nelaaɗo kon, himo jaɓi ɗum. Himo jaɓi ɗum ka mbaadi makko, himo jaɓi ɗum ka conci makko. Fii kala no woɓɓe goo jaɓay ɗum, hara ko fii no ɓe majjinira yimɓe ɓen. Kono si tawii ɗon taw himo jaɓi, haray naatirgal heɓike. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko yo en anndu doo ko pellet. Si en wattanaali yila, haray en honno en yi'ataa ɗum ɗoo dey e yimɓe ɓen. Haray si ɗum ɗon feƴƴii, haray on tigi nunɗa ka ñaawoore. Oo ɗoo ñaawugol ɓee ɗoo yimɓe, kala mo alaa goonga, yeeto mo alaa goonga. Marɗo fenaande nde, yeeto mo o fenay. Ñaawaa hakkunde yimɓe ɓen no moƴƴiri, ɓay a ɗaɓɓiraama yaa ñaawu. Sa ɗaɓɓiraaka non yaa ñaawu, wata naatu ñaawugol dey. Kono ɗen anndi hannde, ko njelo jooɗii e cafétériaji no ñaawa. Ko njelo jooɗii ka place mum no ñaawa. Hein? O yi'ay ɗoo bonɗo no bonni bonnere e leydi woɗɗundi, Nana goɗɗo goo no welto ga, ɓe inna on ko yo o soke, on ko yo tampine, on ko yo lorre, on ko yo waɗe ɗum ɗo e ɗum ɗo. E ko honɗum wi'irta yo waɗe ɗum ɗo e ɗum ɗo, a ñaawaali mo taw. Lefol gootol ño'ataake. Ɗen anndi ɗum ɗon no wowle. Haray tentini non kadi, si Allah waɗiima kadi ko a ñaawoowo ka justice, ko a ñaawoowo yimɓe ɓen, haray eto wowla goonga. Wata a jaɓu few ɓortude yimɓe ɓen ɓoggi naatoygol jahannam, an ɓornoɗaa ɗi. Ko ɗum woni anngal nunɗal. Haray wattane yila. No jeyaa kadi hay e ɗee ñaawooje, jaabagol ɗee ɗoo lande diina. No woodi woɓɓe goo ɗoo, si ɓe lanndaama lanndal diina, hara ɓe anndaa fes, hara ɓe hoolaaki few ko ɓe woni e wowlude kon, ɓe jaabora beleeɗe, ɓe jaabora faale, ɗum ɗoo kadi naa ko moƴƴi. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Lande joomiraaɓe ganndal ɓen si tawii woni on anndaa. Haray hiɗen anndi Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓe wuurdi e ɓee ɗoo sahaabaaɓe ngurndan moƴƴan. Ɓe feƴƴiniri programmeji maɓɓe ɗin no moƴƴiri. Neɗɗo si o ñaaway hakkunde yimɓe, ko o ñaawir no moƴƴiri. Si ɗum non feƴƴi, ngal ɗoo nunɗal hakkunde on tigi e sonnaaɓe makko ɓen, ɗum ɗoo dey ko wattangol yila fota. Ko wattangol yila dey. Karamoko me'en Sayku Mahfuuz hiɓe maaka, hiɓe mari khutuba. Ɗaɓɓite on khutuba, ɗaɓɓite mo, o wallete heɓon mo. Ɓe yewtuno ɗoo spécial fii ko honno neɗɗo siiniraaɗo, ko honno o jogitorta siina makko, e ko honno moodi makko jogitorta ɓe, e ko honno Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jogitorno sonnaaɓe ɓe ɓe jombi ɓen. Ɓay ɗon anndi kamɓe ɓe newnanano jombugol buy, enen ko en newnanaaka, enen ko newnanaɗen ko haa nayo. Haray wata o yejjitu dey ka radio Fotten Gollen Gine wonɗen, e ɗenngal musiɗɗo mon on Mouhamadou Julde Diallo, jibinande Bañan Labe, anndiraaɗo on Bañan Technology Service. Haray numéro on ko 664 87 49 58. Ko oɗon numéro noddoton, hannde ko on ɗon woni ko waɗana ɗon yo on noddu. Eɗen habbi noon ko noddoton kon, ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon, haray honaaki no gasa hiɗon tantude hara o ronku noddude, haray yo Allahu on malnu en, yo hisin en, yo faamin en ko wonɗen e janngude kon, o arsika e gollitirgol, yo Allahu on tabintina en ngal ɗo nunɗal e ɗee ɗo leyɗe meɗen, haray tigi tigi on, ko mo woni e yewtude ɗo, ko pellet, ɗum ɗo hiɗon anndi ɗum ɗo moƴƴa, hawnaaki no gasa, haray hiɗon anndi ɗum ɗo nokkeeli goo, haray ko woni e waɗde, haray tigi tigi on, en torki Allahu subhanahu wa ta'ala on, yo tabintina en ngal ɗo nunɗal. Haray si en ndaari ɓee ɗo sahaabaaɓe, ɓee ɗo no nunɗuno fota fota. Si en ndaari hakkunde Sayyidina Usmaan e ɓee ɗo sahaabaaɓe, hiɗen anndi honno Sayyidina Usmaan ñande goo o wonno himo jooɗii ka makko, gorko goo iwi Misra, tawi on no tooñaa, o ari o wullitii ka Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ñaawi hakkunde maɓɓe ka raɓɓinɗingol, ñaawande nden nde labaa moƴƴa, ɓe jonniti jon goonga on goonga makko. Hannde ka me'en ɗo Lagine, hara ko oo ɗo sari'a wallinaaɗo fii yo ngurndan men ɗan moƴƴu, hara ko oo ɗo gollitiraa bete, ɓayru naa oo ɗo haanuɗen gollitirde, ko Alqur'aanaare nden e sunna Nelaaɗo on haanuɗen gollitirde. Ko ɗum haani leyɗe ka ɗum wona e gollitireede ton, nafooreeji ɗuuɗuɗi no yaltude. Warngo ngon ko ton ɗuytii goy, ɗum hiɗen anndi ɗum, warindiro ngon ka leyɗe julɓe gollitirayɓe Alqur'aana on ɓen, ko ton warindiro ngon ɓuri jaasude. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, waɗen misal fii yo faamu, si tawii nunɗal tabitii, Alqur'aana golliraama, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Mo wujjii ɗoo, ko yonata yo junngo makko ngon taƴe. Tawata sariya no waɗa ɓen taƴayɓe ngon junngo. Ɓe taƴoyii junngo oo ɗoo ngon, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ɗum hollaama ka mediyaaji, hollaama ka radio Fotten Gollen Gine ɗoo. He? Hollaama wondema dey, haray tigi tigi on kaari mo kaari, nokkel kaari ko taƴi mo junngo ngon, o wujju. O wujju. Ɓayri ɗen anndi sariya Lislaam on ko wi'i, si goɗɗo wujjii tawata ko o wujji kon no yoni molon, ko junngo taƴirtee, junngo ngon taƴete. Haray si ngoo ɗoo taƴaama, musiɓɓe julɓe tedduɓe, oo ɗoo o wattay, Si o watti ngoya kadi taƴama. Si o wattiti ngala koyngal taƴama. O wattiti kadi ngola koyngal taƴama. Jajja Mariama, oɗo wujjita hande kadi. Oɗo wujjata. Arano ɗi kasoji men en fowtinoke. Harano sécurité fof en fowtinoke. Harayno a accitayno ɗo place ma yaha goto memata. Ɓarna kulle ɗe memata. Ko wonɗen e sokande ɗo wona fi beyɗi. Wona fi baal ɗi wonɗen e sokande. Wona fi nayi ɗi wonɗen e sokande. Harayno ɗum accino goy. Kisa. Tigi tigi on ko honɗum waɗi si ɗen fewndori ni ko angal gollitirgol ɗiɗo sariyaji. Hara hewtali ton taho. Ɓayru en hewtali ton yo Allah newno hewten. Kono si en ndaari oɗo sariya wallinaɗo e ɗiɗo sariyaji fewndiɗi, hara ko ɗiɗo tun gollitira, o yi'ata hay e goto wujjowo. O yi'ata hay e goto jattowo. O yi'ata hay e goto janfotoɗo. O yi'ata hay e goto lorrowo goɗɗo. O yi'ata jombowo goɗɗo ha gasa lorra mo. Mi andi ni on, no woodi nokkeli goo, a taway e hino kat kat wangal no dari, kono hara ka suudu no wuli kat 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 kat. Ɓuri ko kat kat wangal dari kon ka yaasi. No hulɓini, tawa patron on lorray ɓeyngu mum. Ɓeyngu on lorray patron on. Ɓiɓɓe ɓen kañum kadi lorray, kawtal ngal kañum kadi lorray. Fop no wuli kat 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 kat. E musidɓe julɓe tedduɓe. Ɗum ɗo wona ni. Wata a jombir goɗɗo fi ya lorrumo. Si a jombiri goɗɗo fi a lorrimo, kal lorra koye ma heltata goy. On andi o wonda e ɗon o jiidanoma. Si o jiidanike ma, ko pellet onon ɗo ɗiɗo, ha, o moƴƴinali ko ko jiidi ɗon. Ɓayru kara han ɗum heɓirta barki. Few ɗum wattana yila e ɗum. En faami. Si tawi non, nene bobo on, nene honno, nene bobo on lorray honno, baba bobo on, baba bobo on lorray nene bobo on, bobo on kañum kadi lorroto, oɗo kañum kadi ko ni o wona e ne'irede e hoore lorra e hoore rolla musidɓe julɓe tedduɓe. Si wayni haray nun ɗal waɗali. Haray kelɗali. Ko ɗum waɗi etoɗen wakkiloɗen ngal ɗo nunɗal ngal tabita e ɗiɗo galleji meɗen. Ko ɗum woni ko nafata en, ko ɗum woni ko wallata en, ko ɗum woni ko moƴƴani en, ko ɗum kadi woni ko aransata en. Nde tawde neɗɗo julɗo on, si tawi tun o wattanali yila, o andi hii, ɗan ɗo gurdam makko aduna. Ko ɗan weli wo, ko ɗan weli. Si tawi ko yo iw ɗo, o yaha jahannama, haray ɗan gurdam wela. Ko ɗum waɗi si karamo koɓɓe no maka, "La khayra fi lazzatin ba'daha an-nar." Hay ka aduna ɗo adde misal, musidɓe julɓe tedduɓe. E hino ɗo ñiiri e teewu. E hino ɗo ko ñaamete. Si a gayni mi watta e 100 million ka jiifa ma yaha. Kono ko pellet men taƴeto jungo ma ngon si yaha. Haray o ñaameteɗo no weli? O ñaameteɗo wela ka? Ko honde tuma non tawɗa jattugol goɗɗo e janfagol goɗɗo ɗum no weli, yejjita jahannama no walani ma. Ɗum wela, ko ɗum waɗi ɓe wona ɓe honno e lamminede, ɓe wona janfotoɓe, ko komayagal ɓe woni e gollirde. Ɓe yimɓe wonɓe e halfinede, ɓe wujja, ɓe jatta, ɓe lorra, yo ɓe andu do ko bone ɓe habbi, ko jahannam ɓe habbi. Kasoji ɗin fof non ka aduna ɗo. Ala kaso hay e goto eɓɓindirte ko ngo e jahannam. "Innal ladhina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun." Musidɓe julɓe tedduɓe. Khalidun, yo Allah dandu goɗɗo heɓude oɗo degré, oɗo martaba. Ha hande o yii kaso, ka dariɗa ɗon hara ko yiite. On nani ɗo inde kaso ka aduna ɗo, hara ko e yiite ɓarotoɗa, mandin ko yiite, ko ɓorniɗa kon ko yiite, ko yaraɗa kon ko yiite. He, musidɓe julɓe tedduɓe. Tikkawol ma ngol taroytangol ko yiite. Doleke ma mo ɓornotoɗa on ko yiite. Ndiyan ɗan yarata ɗan ko yiite. Karamo koɓɓen no mesiri ɓe eɓɓi. Ɓe wi'i naadeteɗo jahannama. So fokkintinama ɗo naadoyede yiite, hara yiite ngen wano labe, o hewtintake ko waya ɗo hara yiite ngen ton ngulikin lanni honno ittude ɓandu makko non fof ko ƴiye ɗen heddi. Summa la yamutu fiha wala yahya. Hara non a wurata ton, a mayata ton. Ko ɗum waɗi, so yi goɗɗo no fijira ɗo bakkatu, o andali lorra kan ko ɗum waɗi. Nde o anduno poso waray o fijirta, ka o fijiray. Ka, ko naɓata sirete kon o fijiray, imo wawi yaltude ka taraw Carrefour Constantin ɗo, kala otowal feƴƴungal o tappa vitre on, ɓay mo faala yawde sirete, na o yahay kisan. Eh? Kono ko njelu e bakkatu o woni e tappude. Ko njelu o woni e bonnude. Ko njelu o woni e lorrude. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, renoɗen, rentoɗen, Ka ɗo diina men ko yamiri en, ko yen wonu moƴƴuɓe, ko yen wonu nunɗuɓe, ko yen wonu kelɗuɓe. Hara musidɓe julɓe tedduɓe, watta ne yila moƴƴa, haray hiɗe wiya wonɓe e noddude ɓen ko saɗi maɓɓe, ko tooli maɓɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ceerno Ismaila Sow Matam, ko tooli moɗo, yo Allah selli on e jam. Naam, meɗen jenti on. Ari ka min baru haray min. Naam, ko tooli moɗon, Cheikh. Yo Allah hollu en goonga. Amin. Jaɓten goonga. Amin, amin, amin. Amin, amin, amin. Ɗon ɗo. Naam. Ka meɗen ɗo anini en. Ka meɗen ɗo anini en ɓuri goonga no hoore leyɗele ɗen. Naam. Meɗen ɗo no anini en. No anini. Yimɓe meɗen ɓen, yeesoɓe meɗen ɓen, ɓe ala jaɓande en goongaji. Goonga on. So tawi goonga le wowlaaka, jooɗataake fanki. Pew, nafata. Ala yo ɓe wakkilo ɓe waɗana en goongaaji ɗi. Pellet. Ka gasata goonga fof, ka gasata goonga yo goonga wowle, goonga huutor. On jaaraama. Ay, on anndi, ɗon, ay nulaaɗo meɗen on maaki wondema so tawi on woppondiri e goonga o. Naam. Naam. So goonga woppi wowleede, on otti luttin tan. Naam, ko noon woni. Hollu en goonga, jokken goonga. Naam, ko noon woniri. Haray on anndi kadi jahooɓe yiite ɓen. Naam. Ɓe sikka ɗum ko taali. Naam. Taali wonaa taali. Naam, ko noon woni. Ay, ɓe anndi kaso ngo garɗo ɗo ko goonga. Naam. Ay, yo ɓe anndu gooto kadi ko goonga. Naam, ko noon woniri. Awa noon ɗo, jahooɓe toon ɓe hokkiti. Naam. Maalikal Kurdi lanto ɓe, ko honto iwruɗon, ko honto hokkituɗon? Naam. Ene, ala noon waajotooɓe? Naam. Ɓe wiya o, oye arno men. Alam yatikum nazir. Pellet ɗum. Pellet ɗum, Alaji. Waajotooɓe arno men few. Pellet. Kono fa kajjabuna men yeddi. Pellet. Fa qulna men wi ma nazzala Allahu ala rasulina bi shay'in huunde. Pellet ɗum. Pellet ɗum. Ha? Pellet ɗum. Fa qulna wi ma nazzala Allahu ala rasulina bi shay'in huunde. Naam. Awa ko ɗon ɓe nangi. Pellet ɗum. Few. Pellet. Few. Naam. O dara yo ñande goo wiya kanko o tawa ka o. Pellet ɗum. On jaaraama. On jaaraama fota, mi weltanike on, min du'anike on, min jarni on. Haray wano gellorɗon noon ɓee ɗo ko Ceerno Ismaila Sow Matam, e yii ko kamɓe adi naatude hannde. On fof moɗon du'ane ɓee ɗo mawɓe meɗen, yo Allahu on sellin ɓe, sellina ɓe jam. Woni duuɓi jooni 10 e ko fawi moƴƴa. Hiɓe beli ka ɓe beli ɗon, hiɓe nawni. Kaka ɓe beli ɗon, ɓe woni e addande en ɗee ɗo aayeeje Qur'an. Ko ɗon ɓe woni e jentaade radioji ɗin, ko ɗon kadi ɓe woni e noddude. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ɓee ɗo dey hiɗen haani wattande yila e du'anagol ɓe, e wallitagol ɓe. Musidɓe julɓe tedduɓe, ko ɓee ɗo haana walleede, ko ɓee ɗo haana walliteede. Haray wata en weddito, haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko El Hadj Ceerno Ismaila Sow Matam. Haray hiɗon weltana, hiɗon du'ana, hiɗon jarna. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray miɗo wi'a on ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon. Haray o weltanaama, on jarnaama fota. Haray tigi tigi on, o weltanaama, on jarnaama. Haray yo Allahu subhanahu wa ta'ala o malnu en, yo hisin en, yo faami en ko wonɗen e janngude kon, yo arsiko en gollitirgol, yo okkor en kala ko nafata en aduna e laakhira, yo dandu en kala ko lorrata en aduna e laakhira. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, leer men on ɓattike ka yonugol. Haray wano gelorɗon non, hannde kadi ko yewtuɗen ko fii ngal ɗo nunɗal, jama on no haani wattande yila e ɗum ɗo fota fota, ɓe wakkiloo ɓe nunɗa, ɓe annda hii, ndaare wano ɗii ɗo réseau ji, ko waɗi si hiɗon gollidude e maɓɓe, ko ɓayri ko nunɗal. So tawno hara crédit ji maa ɗin, ɓe ñaamirayno ɗi nii, an e maɓɓe on waynondiray, ɗaɓɓa opérateur jo goo. Kono so a yi'ii tun woni tigi tigi on wa'i nii, haa jooni ɗum kontini, woɓɓe on wondi duuɓi 10, woɓɓe on wondi e duuɓi ɗuuɗuɗi, haray tigi tigi on ko yen anndu. Neɗɗo on no haani nunɗude, neɗɗo on no haani kelɗude, neɗɗo on no haani moƴƴude. Haray en torondiri, en jeejindiri yandi. Wakkiloɗen no ngal ɗo nunɗal tabitira, wakkiloɗen no ngal ɗo nunɗal tabitira, wakkiloɗen moƴƴay ɗum. Haray tigi tigi on, o weltanaama, on jarnaama, on tolnaama. Ko radio Fotten gollen Gine, haray min innde nden ko Mouhammad Jilde Diallo, jibinande Bañan Labe, anndira ɗon Bañan Technologie Service, numéro on ko 628 08 87 07 e 664 33 06 56. Haray fof moɗon o weltanama, on jarnama, on tolnama. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, hitande hesere nden nde naati, haray yo Allahu waɗan en jam e mayre, yo Allahu waɗan en moƴƴere e mayre. Haray hiɗo weltana, eɗon duwana, eɗon jarna fota. Musidɓe ɓen ka laawol kisal no weltana, musidɓe ɓen ka haalen gonga no weltana. Haray ko ɗo wonɗen e hattude inchallah. Haray meɗe wiya on ko tooli moɗon. Haray tigi tigi on o weltanama, on jarnama, on tolnama. Haray hiɗen gatta waɗo rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, on fof moɗon o weltanama, on jarnama fota. Haray o weltanama moƴƴa. Haray ko ɗo wonɗen e hattude inchallah. Haray tigi tigi on ko ɗo wonɗen e darade hannde. Ka laawol kisal o weltanama, ka haalen gonga on fof moɗon o weltanama. Haray yo Allah o weltano en, yo malno en, yo hisin en, yo okkor en kala ko nafata en aduna e alakhira, yo dande en kala ko lorrata en aduna e alakhira. Haray ɗo weltana, eɗen jarna. Haray eɗen ka radio Fotten Gollen Guinée. Haray inchallah ko ɗo wonɗen hattude. Miɗen wiya on assalamu aleykum wa rahmatullah.